Jam e kisal e ndeenaagu yo won e ɓiɓɓe leydi Senegaal fof. Jam e kisal yo won e pulaagu, ɗo ɓe mbaawi wonde e nder adunaaru ndu fof. Afrik e kuuɓal, musidɗo mon Dono Sampaate salminta on, no juura on, no jaarna. Eɗen nganndi ɗo waɗde yeewtere, sago men kam ko nde raɓɓiɗa, taw paanuɗen ɗum ko e ɓiɓɓe leydi Senegaal, haa teeŋti ɓiɓɓe fulɓe, haa ɓuri teeŋtude ɓiɓɓe fuutankooɓe. E ɗeeɗo balɗe fof eɗen nganndi hooreejo leydi Senegaal nani e nder reedu Fuuta. Jaɓɓule mbaɗi, teddungal waɗi, won ko fotnoo o timmini, won ko fotnoo ma waɗan Fuuta, golle nani njokki, cuwaa timmude, won ko fuɗɗi kadi, ko fayi yeeso, ko foti gollaneede ɓe Fuutankooɓe. Ɗum noon, mbaawaten wiyde ko hooreejo leydi men jaaraama. Ngannden noon, leydi men ndi, so ndi jogori maleede, Macky Sall wonat ɗo e deeƴre e cellal, haa o waawa yettinande meɗen paandale ɗe ngannduɗaa ko ɗeen cokluɗen e nder leydi men e Senegaal fof. Sabu ko dawrugol wayno wayi ni, gulaali ɗe nanaten ɗi, kaalaaji ɗe nanaten ɗi, so tawii en ngonaa yimɓe rewindiiɓe ko wiyetee politique, en ngonaa yimɓe heeroriiɓe ganndal muuɗum, kala ko yehi heen, so ndeenaaki fuunta en, so ndeenaaki penaale walla haalaaji ɗi ngannduɗaa laaɓtaani, pawaaki e goonga, ngam joomum ko noon waawi fotde waɗde, sabu ko wiyetee opposant ko, kayne waawataa wiyde hooreejo leydi moƴƴini, sabu so wiyii moƴƴini, foti tan wiyeede ko deƴƴu waɗde. So wiyii aan ko mbaɗɗaa fof no moƴƴi, waɗde o heɓataa ɗoon hay huunde. Won ɗo opposant en noon mbaawata wiyde joomum kam ɗo moƴƴinii ɗo, o jaaraama. Kono noon o waawaa dañde kay wiyeede o moƴƴinii, hay so tawii ko moƴƴinɗo haa wayno kaŋŋe ɓolo. Kono enen njiyii kam ɗee ɗoo golle tigi tigi, so en ƴeewtindiima, ɓayre ko ƴeewtindogol woni haa tan goonga goonga, leydi ndi no heewi ɗo foti waɗeede, kono ko ƴeewaama hannde ko waɗaa ko e nder nokku men o, banndiraaɓe, yawnaaki. Banndiraaɓe, yawnaaki. Mbiyen hooreejo leydi ndi o jaaraama. Mbeltinen mbo, kollen mbo en mbeltiimo, ɗaɓɓen e makko yo ɓeydu. Kono kay ko waɗi ko, ɗum ɗo kay ko baɗal tigi tigi. Koko fawaa gite muɗumen. En pawii heen gite men. E nder heen de, miin kay mbeɗa felliti. Njiɗmi wiyde kay, Président Macky Sall, wattu hakkille e ɓiɓɓe leydi Senegaal, jooɗaade golle ɗe ngollataa ɗe, ɓeydande ɓe. Ooɗo mandat so o timmii, woto wii aɗa ɓosa, woto wii aɗa yaha hay nokku, naamno amen, min ndaroo, min mballu ma, minen fof min pellita, min tottu ma leydi ndi laawol maaɗo. Ɗimmol ngol mbiyata ngol ko ɗimmol, wondiiɓe ma mbii ko ɗimmol, woɓɓe mbii ko tataɓol. Minen kay min mbaawaa wiyde yo haaɗ ɗo e duuɓi 3. Sabu won ko poɗɗaa, won ko puɗɗuɗaa ɗo e duuɓi 3, si ɗum timmii, ma yimɓe ɓe njiiru gite mumen fodde soklude ya won yeeso ɗoon. Miin de, e ɗiɗo duuɓi cakkitiiɗi, mi won e leyɗeele Afrik keewɗe. Kono golle, sañceeji kesi, golleteeɗi, mi wonaani e nder Côte d'Ivoire njiimi ɗum. Mi yiyaani ɗum e nder Cameroun, mi yiyaani ɗum e nder Bénin, mi yiyaani ɗum e nder Burkina Faso, wonaa Niger. Mi yiyaani ɗum. Ɓayre noon mi yiyaani ɗum e Côte d'Ivoire, mbeɗa anndi kam mi yiyaani ɗum Mali, mi yiyaani ɗum nokkuuji meɗen ɓattiiɗi fof. Fodde duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, sañceeji kesi no njokki tan dartaaki. E ɗum ɗo nde minen min njiɗi ko yo ɗum yaaru yeeso. Mbela so tawii a jooɗtoyiima ɗo duuɓi 5 goɗɗi garayooji, So a seerte e leydi ndi, wonaa haala Senegaal ɓamtiima wonata, alaa. Hay Gambi ma ɓamtoro heen, hay Gine Bisaawo ma ɓamtoro heen, hay Mali ma ɓamtoro heen, hay Gine ma ɓamtoro heen. Sababu nde joomum en ma ñemmbu kala jooɗiiɗo etoto tan hanti waade no mbaɗa ni. Sabu ko addanno Thomas Sankara wiyeede rebelle e jaayndeyanke ganndo binndunooɗo e makko deftere wiimo ko rebelle. Ko addannoomo yahde hawo añca ndeen e leyɗeele hoddiiɓe muɗum fof ngañci ɗum, hawo fewjana ko wonde golloowo moƴƴo. Ɗum noon, so tawii ɓeeɗo ne ngonaani, e wonaani rebelle mumen, ma ɓe ngonti, ma won tiitorgal, ciimtorgal ngal ngannduɗaa joomum en fof ma eto waade no mbaɗa ni moƴƴinde leydi e yiɗande leydi muɗum moƴƴere, moƴƴina leydi ndi haa moƴƴa. Kono banndiraaɓe am Fuutankooɓe, e ko waɗi ko to wuro men, laamɗo leydi men, ganndo leydi men, walla ɓiɗɗo leydi to Ndulomaaji to, galle duppaama yo, ko damal galle tan duppaango haaɗi yo, so dingiral galle ngal tan duppa kono yottaaki kuɓeeje yo, kala heen ko waawi wonde, eɗen mbaawi wiyde ko juumre mawnde mawnde. Sabu on ndokkat añɓe sago mumen. Wiyannooɓe Fulɓe njiɗaa banndum en, njiɗondiraani. Wiyannooɓe Fulɓe ko heewɓe koongu, ko añondirɓe. Ɓinngu baabaabu no wayi no leydi, tuuma muyaaji ne mbayi no leydi. Waade kono ko laaɓtata, waade kono ko goongɗata. Sabu miin e hooram, nde nanmi ɗum nde tan haa cooyniimi ngol ɗo jeyngol, jeyaaɗo e ɓiy leydi, moƴƴinoowo leydi, moƴƴo mo leydi, fof en njiɗi wuro mumen ɗo jeyaa ɗo. Baɗe baɗal baangal ni, ɓerndam dogi tan koye Cheikh Oumar no waɗanoo e nder halwaar. Ɗum tan miijiimi e oon sahaa, teddungal e aduna Allah o, Allah no rokki mo, yimɓe fof no njiɗi mo. Kono ɗo galle baaba ɗo, ɗo wuro ɗo, ronka waɗeede haw ronki deeƴde nder ngoo ɗo wuro. Ko ɗum tan ɓerndam siftori. Ii, bannda men, on njuumii de, on njuumii de, sabu Makki hannde, nganndee Makki, hay so tawiino ko on teddinno mo tan, oɗon pooɗo, oɗon tamo, oɗon mbiya ko onon jeyi, ma aduna hollanno mon on njeyaa Makki. On mbaawaa jeyde Makki. Sabu hay Senegaal tan ɓolo hannde jeyaa Makki, saka noon wiyde nde wonde enen tan Fuutankooɓe walla enen Fulɓe njeyi Makki. Alaa. O ɓurti juuɗe meɗen. Ko woni e makko ko e doole, ko woni e makko ko e barke, e ko foti waawde waɗde, ngal baɗal heƴaani e nokku gooto. Mbiimi so tawii o wiyii emo sokli leydi ndi ko ɓuri ɗum, ndaroɗen haa tiiɗa, pelliten, okken mbo, ngannden ko golloyoowo gollal ngal ngannduɗaa e ngal nafoya e nder de wattoyto ɗo duuɓi 5 goɗɗi ɗi, ma e taw hay Africain gooto alaa e nder Afrik hooreejo leydi meeɗɗo gollude leydi muɗum haa wayi noon. Bannda men, oɗon nganndi wonɓe ɓee ɗo opposant ji ɗi mbiyata tan ko joomum ko, mbiyata tan ko wonaa démocrate. Ɗum tan woni ko haalata. Kono Idrissa Seck ene nganndi nguurdiino e makko, nguurdiino e Makki, e Ablaye Wade. Ko artiri ɓe haa ɓe ceppini sere makko ɗo. Heddiiɓe woɓɓe ɓe fof ne ceppini sere makko ɗo. Heddiiɓe ɓe, en mbiyaani kamɓe fof yo opposition momte. En mbiyaani noon de, kono noon eɗen mbaawi heddoraade tan sukaaɓe ɓe. Ay, waaɓe no Sonko en, ɗum ɗon Sonkooji. Yo ɗum ngon ɗon en conko, ko sabu so alaa ɗon tan wiyete ko démocratie alaa. Kono noon yo janngu kanko, yo eto kanko ne ƴeewde mbel ma o dañ ɗo ƴetti binndanɗe, ɗo Makki ƴettunoo ɗo e binndanɗe wondude e gorko mawɗo baaɗon Abdoulaye Wade, démocrate mawɗo en ɓurɗo mawnude Afrique, walla politicien mawɗo ɓurɗo mawnude e politicien ji Afrique. O woni les makko, o janngi haa o heɓi binndanɗe moƴƴe. Ɗum waɗi so jooɗiima e leydi ndi, so neɗɗo wii o wonaa démocrate walla wonaa politicien gannduɗo politique, ɗum ko haala rewata ɗoon. Kono kanko ne, so waawino waɗde ɗum ɗo tan, o muñat seeɗa. Ko cukalel ɗo e duuɓi. Na waawi so oɗo golli ɗee ɗo golle, leydi ndi yehi hannde waɗi émergé, e ndi daɗi leyɗe ɗe. Ko yinno émergence mbo yinno, o waɗani ɗum leydi ndi hani toowi e nder leyɗe Afrique, wonti daarogal, yimɓe ne tiimto heen. Ewa, kanko o jaɓi wonde les makko, mbo hettoo mo. Hay so mo sonko seeɗa tan kam, o annda kam ko o ara seesa tan. Sabu ɗo jooni kam ɗo yarata ɗo, eɓe njiyeten ɓe no ngonde ser makko, ɓeen ɓeydata mo ko cuusal, ɓeen mbiyata kina cuusi. Kono noon anndude nde ɓuri mawnude, wiyeede kaari ko ganndo nde, kaari ko ƴoƴƴo o, kaari ko muñƴo o, ɓuri mawnude wiyeede kaari ko cuusɗo. E wasata on saha joomum so aroyi, kayne ma heɓ geɗal mum. Kono hannde ɗo ngonɗen ɗo, woten mbiya eɗen ɗofta hay gooto e nder leydi ndi. Woten mbiya en ɗofta hay gooto e nder leydi ndi, ɗoften Makki enen fof, ngannden oɗo e nder Afrik hannde dañƴen ko mo cohlunoɗen. Mawɓe na nganndi. Oɗo ko hemno en, ko hemno mawɓe men e Mamad Dia, woto hen heɓ men kadi e oɗo gorko biyeteɗo Macky Sall. Jibinane ɗen kal haldi. Eywa, lappen, tappen, kumen, tongen, haa ronka yaade hay nokku, haa maaya wonta ɗon yimɓe ne njiiloyo ɗum hannde ne njiɗa wiide welno fof taw sinno yimɓe njaɓino haala oɗo gorko, sinno yimɓe mbino ni, mbitino ni taw yawti. Eywa, Allah no waawi ɗum ɗon waasa waɗde, sabu hannde ko kili ko kewi ko to Ndulumaaji, yahata ko ina arta. Heewɓe hanti ko ɗoon dañata konnguɗi mumen ne kaala, ko ɗum juumre tan. Hooreejo leydi ndi wona on ɗon hooreejo leydi. Eywa, ne yaama, joddo e moɗon, haalda e moɗon. Ko kaalɗon ko ne, ne yooɗi yiɗde ɓiyum haa yiɗa, haa tikka, kono noon won fotaani yettoyaade won e nokkuuji. Te eɗen fof eɗen nganndi won ko haalatee toon, mawɓe wuro ngo ne nganndi ɗum ɗoon. Ɓe nganndi ɗum. Enen fof nganndi taarihaaji gure ɗe. Won ko woni toon ko ngannduɗaa moƴƴanaani, moƴƴanaani hay gooto. So neɗɗo wiino tiiɗo hoore noon waɗoyi ɗum ɗoon, bonnana men leydi ndi. Wiyaama Makki so tawi laamɗo so naati ɗee ɗoo gure ina bonna laamu, te oɗon njiɗɗen kadi ko laamo ɗo e duuɓi 9 garooji. Eywa, ɗum ɗoon Allah no waawi kam o waasa waɗde ko njiɗɗon ko. Allah no waawi kadi kaaldon e makko, Allah no waawi kadi haqqillaaji mon ngarta, anndude mbaɗi ko mbaɗa potaano waɗde, ewa etoɗen waɗde ko poɗɗen waɗde ko, yo Allah timminan en ɗum. Gaccon hakke ko welaani heen ko.